الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون. Ɓaawo en yettude Allah, o bajjo seniiɗo, wawɗo mo ronkata, wi'eteeɗo Allah, tawnunooɗo en rowani, jom bente o tawni en hikka kadi, yo tawnu en ko feewi haa yeeso, kala mo o tawnaare e meɗen yo yaafo so o ƴettita. Tawaynooɓe ɓen tawano rowani, tawaaka hikka ɓe faatike, yo Allah taw Allah yurmaama ɓe, o yaafike ɓe, o okkii ɓe aljanna so o ƴettiti pittaali maɓɓe. Ɓaawo ɗum ɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ado en naatande khutba meɗen on, hannde ko 9 jombente, Shahrullahi al-Muharram, lewru Allah hormanteendu ndu. Lebbi ɗin fof ko Allah jeyi, kono o ƴetti ndu ɗo, o baki e makko, o inni ko Shahrullah. O inni kadi ko hooretee kon fof ko ɓuri e moƴƴude, si suumayee on feƴƴi, ko ko banii Aadama hoori e lewru jombente. Yeru ko heɓuɗaa feere wo, si fof heɓotaako, wakkilo hoora, si ɗa wondunoo e anniye hannde e janngo. Si tawi a yejjituno fii hannde, haray wakkilo janngo e faɗɗi janngo. Sa waɗii ɗum ɗo, ɓurnaaɗo tagee fof, sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, Allah yaafoto mo bakkaatu ko waɗuɗaa e nder hitaande. Yo Allah yaafo en denndaangal bakkaatuuji meɗen. Ko ɗum ɗon faaloɗen anndintinde, sa yejjitiino hannde, haray wakkilo janngo, ñallal ngal hino juuti, yaasi on haray hino wuli, kono haray ko lette qabru e lette yiite jahannama ɓuri wulude, ko ɗum woni ko ɓuri muusude. Ɗo ñallal ngal ko ngal juuti o, futuro on heeway. Amma non qabru on, si tawi ton moƴƴo yaari, jemma alaa, ñalorma alaa, on tigi maayataa ton kadi, laa yamuutu fiihaa wala yahya. On tigi maayataa nder ton, a wuuroytaa kadi ngurndan moƴƴan. Si wonaa hara a wakkilino sifa waɗugol ɗee dewe ɗo, yo Allaahu on arsike. Ɓaawo ɗum ɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, khutba meɗen on, mawdu'u makko on, ko man amila salihan ko fali nafsi. Kala golluɗo ko moƴƴi, maa kala golluɗo gollal, ko hoore maa woni ko gollanɗaa. Yo toro Allah, yo Allah taw hara ko wonɗen e gollude kon, ko ko Allah yiɗi yarli. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, man alima anni zu qudratin ala maghfirati zunubi, wo ghafartu lahu wala ubali ma lam yushrik bi shay'a. Subhanallah. Ɓurnaaɗo on ɓe maaki, wo kala on annduɗo, wo Allah ko o hattanɗo, ko o capable, himo waawi yaafagol bakkaatu, hara a waɗii ɗum ɗon pellet, wonnema hiɗa anndi ɗum ɗon, hiɗa fiɓi ɗum ɗon, a waɗii bakkaatu on. Hiɗa fiɓi kadi pellet Allah ko o yaafotooɗo bakkaatu. Allah inni sa tuubii a ruttike ka makko, o yaafoto ma denndaangal bakkaatuuji ɗin fodde a sirkanaali mo. Yo Allah dandu en bone shirku. Bani Adama, wata o seedu e o du'a, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Allah, miɗo mooli ma nde mi sirkanay ma hara miɗo anndi. Miɗo mooli ma kadi ya dandan nde mi sirkanay ma hara a annda. Bani Adama no sirkana Allah hara ka konngol maa ka kuugal. Waɗa ɗo geste hun gokkunni hara ko fii yo yimɓe ɓe yaadu e innde ma nde. Woni shirku. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe faatoto, ko ɓe maaki, wo akhwafu ma akhafu alaykum, ko mi ɓuri hulande on ko fof si mi feƴƴi, ɓe maaki wo ko ashirkul asghar, ko sirku hun tosokun kun. Na ɗin janon, wo ɓe hulano fii wata rew sanamu. Kono sirku hun tosokun kun ko kun ɓe ɓuri hulande mofte maɓɓe ɗen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓay ɓe lannama ko honko woni kun, ɓe maaki arriya'u, ko waɗirgol yiingo. On yiingo ɗon non, ko an tun e joomi ma anndi gollal ngal golluɗaa ngal ko waɗɗaa kon, si tawi ko fii makko waɗirɗaa. Ko kanko tun kadi woni ko yoɓay ma. Allah non anndi ko allamul ghuyubi, kanko woni annduɗo ko wirnii kon. Himo anndi ko woni ka nder ɓernde ma. Himo anndi ko honɗum fiɓuɗaa anniye on si waɗɗaa gollal ngal. Miijitee musiɓɓe julɓe tedduɓe, hakkunde Makka e Madina ko plus de 450 kilomètres. Goɗɗo e wi Makka yehi haa Madina, Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓi mo njoddi naatal aljanna. Goɗɗo wi Makka yehi ha Madina, tawi o mara joddi hay hunde ka Allah. Sabu honno? Sabu bongol anniye on. Ndare hadis on, hadisi ɓurɗi e sellude ɗin. Hadis fof ko fuɗɗorte kon, "Innamal a'malu ko binniyat." Golleji ɗin fof ko ƴettirte ko sabu anniye on. "Wa innama li kulli mri'in ma nawa." No wodani kala neɗɗanke o nde ko anniyi kon ha o golli gollal ngal. "Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih." Kala laatiɗo fergol makko ngol iwa Makka yaha Madina, ko fi Allah e nelaɗo Allah, "fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih." Hara joddi fergu makko ngu hino ka Allah e nelaɗo makko on. "Wa man kanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilayh." Si tawi kadi goɗɗo e wi Makka yehi ha Madina, tawi ko nayi mo ton, ko fi resoygol sonnajo, haray joddi fergu makko ngu hino ton. Haray Allah walla mo heɓoya sonnajo on, kono o mara baraji ka Allah. Ɓe fof ko kilométre aji gooti ɓe waɗi, kono ɓay anniye on boni, gollal ngal boni. Si anniye on moƴƴi, andu gollal ngal moƴƴi. Si anniye on boni, haray fof boni, wal iyaz billah, yo Allah on dandu en. Yo Allah yaafo en bakkatuji meɗen, jandi, fanɗi, suuɗi, feeñi, ko tewa e ko falja. Mi wanna on ɗo qissa, ado en natande mawdu on. Suka goto, o wanno bakkatu. O waɗi bakkatu, none bakkatu ko watte kon fof ala ko waɗani. O waɗi tigi ha kanko tigi o tawi o convaincu ke o waɗi bakkatu. Jon non ɓay ɗuuɗi, Allah no acci mo ɗon. Sabuna so yi goɗɗo no wadde bakkatu, ko sai Allah no jonni mo cellal. Allah terti mo ɗon. O waɗi bakkatu, na fenugol, na wujjugol, na jattugol, na toñugol, wona jeenugol. Ala ko waɗari bakkatu ko watte kon. Ñande goo tun woni tigi tigi on, moodi kan kadi o hersi Allah. O yahi o yiidoyi e karamokojo. Karamokojo o salafu salih, moƴƴuɓe adiɓe ɓen, joginooɓe hikmaji e faamu. O inni, "Imam, mi waɗi noneji bakkatu ɗin fuu, kono joni mi ronku, mi faalama accitude, kono mi ronku." Si goɗɗo yehi ha o duumike bakkatu tigi, ko ninsata ko gongel ni, wona e tun seeɗa ka seytane puuɗama, "Yomi wattu hande tun, yomi wattu hande tun, yomi wattu hande tun." Ha on tigi natoroya ka Allah daali, "Kalla barrana ala qulubi." Yehi ha korni hande kadi. Oɗo tawi hande kadi korni, kono o huliti hande kadi ko honno o yaltirta. O mara solution. Wowti hande kadi. Mawɓe men ɓe maaka e suttude e sattude ko accugol ko sutti kon ɓuri sattande suttuɗo. Kono si goɗɗo yehi ha o wowi hunde, o wawi, haray ɗum no moccitirtagol. Imam on inni mo, "Hiɗa wawi accitude bakkat o. Siɗa faala ka aɗa wawi wadde bakkat o. Kono sa wawi wadde piiji jeego, ma piiji jowi, sa wawi waɗugol ɗin ɗon, haray continue e waɗugol bakkat on, haray hay hunde fawaki ma." Suka on o ɓurti weltade, o tawi karamokojo wana o on ɗon. On ɗon inni mo yo waɗu piiji jowi. Tawata so waɗi ɗin ɗon hande kay mo wawi continue de, hara hay hunde fawaki mo. O welti moƴƴa, o jooɗi, o ɓatti karamoko en moƴƴa. Suka on inni karamoko en ara ɗum kun ko honɗum. O inni ko mi torima, mi jeejima, sa waɗay bakkatu, waɗu bakkatu, haray naka hoore leydi Allah. O gini o ɓanti o ndaari karamoko. Inni karamoko en ɗum no wawata wadde. O inni hakkunde ma Allah wawa wonnugol ka hoore leydi Allah ha gasa. Yiltoɗa kadi yeddamo. O inni o waye. Suka on inni o karamoko en yeete lan ɗimmum kun. O inni o ɗimmum kun, ko ya wonu kay sa waɗay bakkatu, hara a ñamari arsike Allah on. Ko Allah on ma arsikude kon. Wata o ƴette o jonna ma arsike makko, foofa, yara, ɗanoɗa, fina, ɗa jogi cellal, ɗa wondi e ɓeygure ma, yilto kadi hara ko on nema arsike Allah on yiltotoɗa yeddiramo. Sa wawi waɗugol ɗum no hara ɗa wawi continuer de waɗ bakkat o. Suka on inni karamo ko hen ɗum no wawata marsude. O inni a yeete lan tammum kun mi ndara si mi waway kun. O inni wo tammum kun, wo sa yedda e Allah ko ya yaw yeddamo hara ka haka o rentama. O inni ɗum non non ɓuri sattude. Goɗɗo wawata wonde ka wonata hara Allah subhanahu wa ta'ala o rentama. Wo non sa wawi kun ɗon, ara ɗa wawi yeddugol mo. O inni ɗum non kadi marsata. Joni addane lan naya ɓum kun, mi ndara si kadi ɗum ɗon marsay. O inni wo naya ɓum kun, si malakul mauti on arani wonki makin, wo innamo yo habbo ma taw ha tuma nde tubuɗa e bakkatuji waɗɗa ɗi, fewndo wona après. O inni e kon non ɓuri e sattude. "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun." Si ari hay e goto habbantaki hande kadi. O inni ɗum ɗon wawata marsude hande kadi. Joni yeete lan jowa ɓum kun, mi ndara si marsa nayi lan. O inni wo jowa ɓum kun, ko si tawi malaika ɓe nangoyima naɓugol ka yiite jahannama fi lettoygol ma, ko ya fewtu ɓe inna a yahata. O inni mi wawata ɗum ɗo. Wo sa wawata ɗiɗo fop a suusa e weddade antum. Imma ka téléphone ma, ma yaha nokku go yedda Allah. Hiɗa andi wonde ma pellet ka wonɗa wo Allah hino rentuma. Ko honno yeddirta oɗo ko o mari yiite, ko o mari aljanna?" Suka on o inni, "Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha." Allah, mi torike ma, okku ki wonki an, ko wiyete kon kulol Allah, laɓɓinanalanki kadi e kala o bone. Suka on o inni wo ila nden nyande, o memi taari, o yiɗaari waɗugol bakkatu, o andi jaka o wawata waɗugol bakkatu nokku ko Allah subhanahu wa ta'ala woni sutaki mo. Sa andi ɗum ɗo, a rentoto moƴƴa moƴƴa ɗon, yi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on yaafo en. Mawdu meɗen on ko misanu allamul ghuyub, o wiyeteɗo Allah anduɗo kala ko o werni. Ko ɗo mo be men pesata hoore mum wattana hakkil moƴƴa. Mawdu on ko man amila salihan fali nafsi. Allah no addi toɓɓe 10, mi woni e ƴettude hino ɓuri ka nder Qur'an. En dallinorta hadisu, aya Qur'an nan wonɗen jangude mo be waɗa ɗon hoore mum, peesa hoore mum. Ko ɗum ɓe inni mawdu on, ko misanu allamul ghuyub. Allah wi'i, "Wo faman absara fali nafsi." Wo kala etiɗo ha yi'i gonga on, o yi'ani gonga on hoore makko, wona goɗɗo go. Sa etike ha a yi'i gonga, a ƴetti gonga, nafata hay e goto si wona an. Sa yi'i gonga, a salike ƴettugol gonga, ɓay ko kaarijo wowli gonga on, ma ko sengo kaarijo iwli gonga on, a salori sabu ɗum ɗon, hay hunde lorrata sina hoore ma. Ɗon woni go'o. O inni, "Wo man amila salihan fali nafsi." Kala golluɗo ko moƴƴi kadi ko hoore makko woni e gol. Foppu ko artata ga e hoore ma. Man amila, kala golluɗo, salihan ko moƴƴi, fali nafsihi, ko hoore makko woni ko gollani. Na goɗɗo go gollanɗa. Mawɓe meɗen ɓe mema kay, mo be ko remi kon ko ɗum o to'ata. Sattata ha satta goɗɗo o rema foññe, o wa'oya maaro. Goɗɗo kay wata remugol maaro, o wa'oya foññe. Kala ko remuɗa kon ko ɗum woni ko o totata. Enen ɗo fof mo be yeru embere budget, ko naɓunoɗa kon fii ka meɗen yo ɓe darnane suudu, ko embere ndu suudu woni ko tawoyta. A naɓata ɗo fii villa simple tawoya duplex, wawata wonde. A naɓata ɗo fii deux chambres e salon, tawa ɓe waɗanoyma quatre dal, wawata wonde. Man amila salihan ko fali nafsi. Tammun ɗum, wa man asa'a fa alayha, mo golli kadi ko boni, wallahi ko hoore ma kadi ko an woni ko juuroto. Oɗo woni qa'ida tataɓo. Ara noon ɓe inni wo sa yi'i gonga on a ƴetti, ko hoore ma. Sa golli ko moƴƴi, ko hoore ma gollanɗa. Sa golli kadi ko boni, wa man asa'a fa alayha, kala waɗɗo ko boni, ko hoore makko. Ko ɗum si bani Adama o yehi ha o wallinama ka gabru hande kadi, alhaali on nodday mo ɗon hande kadi, ɓe inna yabna Adam, kay yo ɓingel Adama, wada uka wa tarakuka. Hande noon ɓe addima ɗo ɓe wallinima. Walaw zallu ma'aka ma nafa'uka. Ko ɓe neɓduno e fure wingin nga o loopingin. Hay hunde ɓe wawama nafude. Allah innama walam yabqa laka illa ana. Hande noon ɗo, a luttita hay goto si wona min. Ko min ɓurnoɗa e yawade. Ala mo yawinoɗa ɓurila min Allah. Fi honɗum yeeso yimɓe ɓen haray ɗa mari kulol Allah. Tuma weddiɗa luttituɗen enen tun, ko ɗon on say hollata hiɗa yawila. Teddinala yeeso yimɓe ɓen, hoyna lan ta ko enen tun. Awa hande noon, walam yabqa laka illa ana. Hande a luttiraɗo hay e goto si wona min Allah, wa ana alhayyu allazi la yamut. Ko min wiyete Allah, duumiɗo e gurdam mo mayata on few. Qa'ida na yaɓon, Allah ini, "Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi." Kala yettuɗo Allah kadi o yettani hoore makko. Ɗiɗo fof koye hoore ma woni arde. Si Allah neminima nema, a yettimo, a yettani hoore ma. Si Allah neminima nema, a salike yettude mo, wallahi fala talumanna illa nafsak. A felata hay e goto si wona hoore ma, hoore ma. Wo jowi on, "Wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi." Kala laɓɓinɗo hoore muɗum kadi e bakkato, yo andu ko hoore makko woni ko laɓɓini. Sa tunini hoore ma kadi, ko hoore ma kadi woni ko tuninɗa. Ko ɗum ɗon woni qa'ida joɓo on. Wo jeego on, "Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi." Kala tinniɗo waɗi jihadi, na no yewgol waroygol goɗɗo woni ko fani ɗen. Jihadi on koye a fuɗɗoro e wonki hum makum. Fewndo subaka koye 4 heures e goɗɗo juulete. Hiira ha wona 23 heures, 0 heure. Inna pellet le inchallahu mi juulay subaka. Immoɗa net, gerda e wonki hum ko ha saloɗa net, hara waɗari ko kum faala kon. Ko ɗum Allah ini, "Amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa." O haɗi wonki makko kin e ɗanagol nden nyande. Anil hawa, mbele ɗen ke faala ɗanagol fow to wara ki juuloyaare. Inna wonki a fenay, en juuloye net. Wosi goɗɗo andino ko yahugol juuloyo ka juulirde baraji mum, hadis goto no ton nde taskiɗa mo o, ko letuɗa o a hewtoye ka juulirde. Ɗon andi ko Nela sallam maki, wo man gada, kala on dawɗo ilal masjidi, o yehi ka juulirde, aw raha, ma o hirndi, o yaari kikiɗe, a adda Allahu lahu, Allah waɗanay mo nuzulan galle, fil jannati, ka nder aljanna, kullama gada aw raha. Kala nde yaaruɗaa bimbi juuloyɗaa, ma yaaruɗaa kiikiiɗe juuloyɗaa, waqtu Allah on tottuɗaa mo julde jamaa ka jaami'u, anndu Allah mahaniima galle ka nder aljanna. Sa annditi oɗo tun, paresse on fof iwa e ma hannde kadi. Ina iye, ndaara si mi yehi jooni subaka on haray mi heɓii galle. Si mi yehoyi kadi fana o mi heɓii galle. Si mi yehi alansara o mi heɓii galle. Futuro e geeƴe haray mi heɓii galle. Mo ɓe men si innama ɗo jooni tuma immuɗa sa seppuɗo yawɗa Liège a tawa e duplex ka meɗen. Wallahi en seppay ɗo, en fof fottay ka laawol. Hara mo ɓe no faala heɓoygol duplex. Anndite noon duplex, biriki kun ɗo goro, taƴa kun ɗo, tokka kun ɗo, taƴa kun ɗo, tokka kun ɗo. Duplex on noon ko aljanna ko birikire kaŋŋe e birikire kaalis. Sabu ko wakkiliɗa immagol ngol gerda e ko wonki hun. Hiɗa ŋuŋi, hiɗa ronki. Fewndo ka subaka on kun heewata ɗon ko ɗon ɗoykun kun arata. Na ɗoyngol non ko seytaane woni arde ñoƴƴa ma. Ɗon anndi sen waalike o ara yo haɓɓa mo be men kaɓɓi tati. Kaɓɓol aranol ngol ko firtata ngol wo ko sa fini a jantike innde Allah. Alhamdulillahi allazi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Ma ɗum inna honɗum? Alhamdulillahi allazi afani fi jasadi wa radda ilayya ruhi wa azina li bi zikri. Ko ɗiɗo pet itata kaɓɓol ngol. Seytaane ina e ngay darta. Sa waɗi ɗum ɗo, no gasa inna, a, ñoƴƴa réveil hungunɗano, inna wala mi gañike. Inna no, a fenay. Yaha salligoyoɗa ka. Min wuɗa ndiyan ɗa wo hara itti kaɓɓol gotol ga, a luttiri gotol. Hay ɗon o ɗumannaki, o daro. O ina jooni noon, ɓay wakkili ka immike. Ɗo neɗɗo hewtoya ka jaami'u, haray ɓe juuli, ma a leeti, hino woɗɗi, hino wuli, nees no woodi, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko kanko woni e naatde ɗum ka hakkille ma, kanko ma wolinde. Ina jooni yo mi juullo tun hannde, ɓay mi juuloyno hanki. Inna a fenay, ka juulirde mi juuloyta. Sa yehi a juuloy ɗon, haray kaɓɓi ɗin tati noon a firtiiɗi. Nden ñande ñallal ngal fof haray ɗa softi. Mo ɓe men nan yo kalkili no heewiri ɗo ni aroya ɗo subaka. Ko Ustaz Ramadan tun e salliɓe woni ko tawata ga. No tawa e maandeeji fewndo sahaabaaɓe ridwanullahi alayhim, ɓe fewtata gooto ɓe inna oɗo ko naafigiijo. Ko ɓe anndirta goɗɗo ko naafigiijo ko so tawi o juulata subaka on e geeƴe. Kala mo juulata subaka e geeƴe, julde jamaa ka jaami, harana empêchement a huunde, ko min alamati nifaq. No tawa e maande naafigiyaga. Si yimɓe ɓen suusi wowli ko a ɗum, si ɓe suusaari ko ɗum windaɗa ka Allah, fi on ɗum a juula e fana e alansara a juulta subaka e geeƴe ka jaami'u. Anndi te noon juulɗo subaka e jaami'u ka jaami'u, julde jamaa ko o heɓata. Subaka on tun, Allah windanama baraji wasa naafi jemma timmuɗo. A wawata ɗum, mi wawata ɗum, o wawata ɗum. Kono sa heɓi ɗum ɗa, ko ɗin baraji marɗa. Geeƴe ɗen sa heɓi julde jamaa ka jaami'u, ɗa mari baraji wana fo ɗo feccere jemma. Sa heɓi ɗiɗo ɗi no ñande be ñande. Fewndo hara ko fi championnat, ko champion, Coupe du Monde champion, Coupe du Monde, on club ji ɗin, hara ko ɗum joɗɗinta goɗɗo fi ndaarugol ɗum ɗon pet, o perda nde moƴƴere ɗo fof. Allah no wawma warde, wallahi ka wonɗa ndaarde ɗo. Ma chéri hoy, pordo parda hoy, ma goɗɗo no iwi nokku goo, koɗo no ari no jooɗori ga suudu, a faalaka mo dérange-ude, hina juulo yeyɗo. Raatira waktu on sabu on ɗon. A woni seytaane, seytaane ari ka ma ɗon. Seytaaneeji jinna ɗin, ka inɗa "A'uzu billahi minash seytaani rajim" o, kanji ɗi yahay. Amma seytaaneeji yimɓe ayne tun "A'uzu billahi minash seytaani", ɗi ɓurta jooɗaade. Ko ɗin non ɓuri hulɓinaade. Sabu ndaarugol ko alana wonana, yewtidugol e goɗɗo ko alana wonana, ko ndaarata ɗon ngol la yusmin wa la yughni min ju. Hara hay huunde nafataama. Raata waktu gooto. No wowno Allah bagoro ma moƴƴere nde yaha tottoygol on farilla ɗon, Allah ƴettitama ka jaami'u hara ɗa sujjani mo. Nelaaɗo maaki, "Aqrab ma yakunu al-abdu min rabbi wa huwa sajid." Goɗɗo ka o ɓuri ɓadaade Allah ɗon, ka o sujjani Allah ɗon ka leydi. Hara ɗa faala o battane moƴƴo ɗo. Kono jooɗoɗa ɗon e ndaarugol ko ndaaruɗa o, hara fodde hiɗa jooɗi ɗo, wallahi a janndotaako innde Allah, ko bakkaatu wona ɗa windaneede. Kono hara ɗa préféré ɗum ɗon. Yo Allah on dandu en. Tugalal jeeɗiɗaɓal ngal, o ini wo, "Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi." Kala feewuɗo kadi o feewani hoore muɗum. "Wa man dalla", kala majjuɗo kadi, "fa innama yadillu ala nafsi." Kala majjuɗo kadi ko hoore makko kadi woni ko o majjani. Tugalal jeetataɓal ngal, o ini wo, "Wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi." Kala wudduɗo, Allah okka ma jawdi ko fof faala. Inni e fi sabilillahi ronka waɗugol ko hoore ma. Yeru kum waɗɗa 1 euro, o 1 euro ɗon, hande tora fi sabilillahi juulirde nde, juulirde nde. Ndaare fewndo hino wifude, hino ɓuuɓi, ko mbuuɗi ni. Ko hombo e men woni weltora tawata ko an woni e yoɓude ko wona consommeede ɗo? Ko hombo e men woni weltora ɗum? Ndaari julɓe Allah ko jooɗi ɗo fof hara ko an woni sabu. Sa anditi ɗum ɗon kala ko ɓe wowluma a fankay. Fi honno ko li wajhillah. Ko fi Allah wonɗa waɗirde. Ko fi Allah wonɗa waɗirde. Allah kadi woni man zallazi ko hombo woni on. O landi e mawɓe mo ɓeɓe. Marɗo oyo présente. Yuqridullaha ñawlayɗo Allah. Na ñawlayɗo président juulirde nden ɗo, ma commission juulirde ɗo, ma imamu ɓen. Ko yuqridullah ñawla to Allah. Allah ine fa yudaifahu. Allah sowanoyama ɗum no wona cowalle, cowalle. He, si tawi njulaɓe landama ɗo, sa soodoyi huunde 1 euro, ɓe inna ko 100 euro hettata, a tawa njulaɓe fof hino piirude ɗo. Allah non ko ini 1 euro gooto ko 100 euro. 100 euro on haa yaha 70 euro. 700 euro. Ko non yahata haa 7000 euro. Allah no mari ko lannata. So ƴetti o jonni en fof meɗen, hay huunde dérangeata mo. So salike jonni hay huunde kadi ɗum lorrata mo kadi. Ko ɗo wiyete Allah. Jeenayi on, Allah inni honno, "Faman yaksibu isman fa innama yaksibuhu ala nafsi." Kala yawɗo kadi memmiroyɗa pegelen, memmini bakkatu fii ka windaneɗa, bakkatu ko hoore ma woni ko windete. Toɓɓere 10ɓore nden, o inni, "Wa man yaksib fa innama yaksibu ala nafsi." O inni, "Wa man yaksib isman fa innama yaksibuhu ala nafsi." Kala etiɗo ɗo haa memmini pegelin, memmini fitna, ka julɓe ɓe lorroto, andu fof arta e hoore ma. Bakkatuji ɗin fuu no tawa e bakkatuji ɓurɗi hulɓinaade ɗin, ɓaawo shirku billah. Yo bani Adama memmin problème ka bakkato heɓoto, hara hay mayɗa bakkato on o tawoyte ka gabro. O ɗon hulɓini. Ko foti hara a waɗay bakkato, hara ñande mayɗa o, o darike. Kono tawata hay si a maayi kadi bakkato on o tawoyte ka gabro, hara ɗum ɗon no hulɓini. Ko ya eto waɗa gollal, hara sa maayi ngal gollal ɗon joddi maggal ngal tawoyte ka gabro. Wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki ɗon, "Iza mata al insanu inqata amaluhu illa min salas." Si on tigi maayi, hara golle ɗen fof darike, sina piiji tati. Hara ɗa mari sadaka jariya. Sadaka jariya ɓurande e juulirde ɗo. Ƴetta investissa e ɗum ɗo, hara hay goɗɗo annda. Woɓɓe no addude ɗo jooni ndiyan joɗɗina, woɓɓe joɗɗina ɗon tamaro, ventilateur ji hino wifude. Piihoy buy ati yeey ɗo, yiɓoɗa anndugol ko honto woni ko iwri. Ɓen ko moƴƴere nde woni ko faala. So on ƴetti wano Seydina Usman radiyallahu an, o wanno jawdi makko, o waɗi jawdi makko, o waɗi jawdi makko. Nelaaɗo hakke ko tawi pelle ɗo ɗuuɗi. Ɓe inni, "Wa ma darra Usman ma amila ba'da al-yawmi abada." O ɗo, jongande ma ɗo haa ñande o maayi, o waawa gollugol gollal, tawata ngal ɗon sakkoto mo, haɗay mo, en o naatoyde aljanna. Subhanallah, hannde o yehino, wondanooɓe fof yehino. An kadi jawdi ko wonɗa mooɓude ɗo ko, sa mooɓi ndi fii a tawoyni laakara, wallahi haray jawdi ndin ndi nafiima. Kono sa mooɓi ndi ɗo, yo mi accu ko fayɓe ɓen rona, ko kara hannde nafiray ma. Fii honno? Mahen fayɓe ɓen, mahen ɓalli maɓɓe ɗin e hakkille maɓɓe ɗen, accen ɓe ɗon ɓe mahana e hoore maɓɓe cuuɗi maɓɓe ɗin ka ɓe wona. Kono sen mahanii ɓe cuuɗi, en mahaari hakkille ɗen e ɓalli ɗin, ɓe ƴettu e konko en mahaari ɗon, ɓe liɓira konko mahirɗen ɗon, tawata hay huunde kadi waawata en nafude. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah fewnu en, fewna en zurriyaaji meɗen ni. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. أما بعد. En yetti Allah laawol ɗiɗaɓol neminirɗo e l'islam. Musidɓe julɓe tedduɓe, kala ko goɗɗo heɓi e hoore o aduna, sa heɓaari l'islam, a heɓaari diina, hay huunde haray alaa ko heɓuɗa. Musidɓe julɓe tedduɓe, kala ko goɗɗo faɗi e hoore o aduna, sa faɗi laamu, a faɗi jaahu, a faɗi, a faɗi, a faɗi, a faɗi, kono si a faɗaari l'islam, anndu alaa hay e huunde ko faɗuɗa. Ko fii honɗum? Ko ɗum ɗo pet woni ko luttata. Allah subhanahu wa ta'ala ko daali, "Wala tamutunna", ko satti o, ko satti wata on maayu tawon langa min Allah, "illa wa antum muslimun", si wona hara onon dey ko on julɓe. Ko ɗum ɗo pet o landi en kadi. O ini to, "Fatazawwadu", yooɓe, "fa inna khayra zadi", ko attaqwa, ko ɓuri moƴƴude e njooɓaari, ko addorto nga kon fof ko kulol Allah. Sa heɓi l'islam, a fini bimbi, a ndaari, a tawi ɓernde ma nden no soholi, kalkila hannde sago a waktuji ɗin fof, mi heɓay julde jama ka juwame ɓaawo imam. Darɗe 12 naafeteɗen, inchallahu mi timminay ɗe. Hannde ko ñalaande juma, mi jannga e Suratul Kahf. Hannde ko ñalaande juma, mi loototo law, mi yaha fi yo mi heɓu baraaji ittuɗo ngelooba sadaka. Hara ko ɗi woni ka hoore ma, wi Allah a jaaraama. No woodi woɓɓe ɗi ɗum alaa programme muɗum. Du 1er au 31 ɓe calculta fii julde jama. An si tawi ko ɗum himmimma, hannde woni ñallal ngal fof paykoy koy heɓaari hay hadis gooto. Hannde ɓe fiinaaki. Ñallal ngal fof mi rewtaaki, mi rewtinaari ɓe. Ñallal ngal fof hannde mi heɓaari darsu keso. Hara ɗum no maapinma ka ɓernde. Weltano Allah. Si tawi goɗɗum ngo maapiniima hara wona sifa ɗum ɗo, haray ndartu hoore ma. Haray on tigi o siɓitoyke. Ko calculgol hannde kadi ko jelu naatata. Ene hara ɗum ɗa livraison on aray. Ene si ɗum ɗon ari, si mi yeeyi ko jelu. Si mi yeeya ɗum ɗo haa yontere nden lanni, haray ɗum ɗo kadi perdi. Ene si marchandise on no arde, si ɓe nangi mo, ɓe ɓeydanay lan taxe ji ɗi. Hara ko ɗum tun wonɗa calculde, wata jooɗo e calculgol ɗum haa mayde nden ara calculana ma nde ƴetta ma. Haray moƴƴaari. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hokku en battane moƴƴo. Mi toriki Allah yo Allah waɗu e yimɓe aljanna. No mooɓorɗen ɗo ni, yo mooɓinir en ni ka aljanna makko ɓurɗo e towude. Mi toriki Allah e nde ñalaande, ñande 9 jombente ɗo. Kala marɗo bakkatu, njanɗi, fanɗi, suuɗi, feeñi, yo Allah on yaafo mo. Toriki Allah enen ɗo fof, kala tawayɗo mawɗo mum faatike, yo Allah taw hara ɓe fof ɓe ka aljanna. Kala tawa e mawɓe mum no wuurɓe, yo Allah ɓoynude en e maɓɓe. Yo Allah okku en barkiiji mawɓe meɗen ɓen. Mi toriki Allah sabu teddugol nde ñalaande ɗo, yo Allah fewnan en zurriyaaji men, mi fewna zurriya julɓe ɓen fop. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kala ka goɗɗo nawni, yo Allah okkor mo cellal ngal. Toriki Allah, kala ka goɗɗo ɓili ma ɓila, yo Allah on ɓiltu mo. Marɓe ɓen hakkundeeji meɗen, yo Allah on ɓeydan ɓe, reena ɓe, eyna ɓe, hiwa ɓe, danda ɓe, dandana ɓe. Ɓe jogaaki ɓen kadi, yo Allah okkor ɓe ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagi, ko waɗa barki. Marɓe kaydiiji ɓe, yo Allah waɗɗi rewirɗi Allah. Kala mo jogaa kadi, yo Allah okkor mo kaydi wondude nafa e barki. Kala ka julɗo sonji e hoore aduna Allah on fof, toriki Allah, yo Allah ittan mo sonja o. Yo Allah waɗu golleeji meɗen ɗin fof hara ko fii makko. Yo Allah dandu en e shirkangol mo hara hiɗen anndi. Yo Allah dandu en e shirkangol mo hara en annda. Yo Allah wurnu en haa ka ngurndan moƴƴani en. Ñande tawata ko laakara, yo Allah ƴettitu en nden ñande. Wata Allah waɗu geɓal yiite jahannama e ɓalli meɗen, enen e mawɓe meɗen, e denndaangal ɓeynguureeji meɗen, e denndaangal julɗo, ya rabbal alamin. Aqumu ila salatikum yarhamukumullah.